supta oron jeba kumpital e demungal pular mingaral mon en gardindi kumpital hono to bangue jonde jagorde be njodima nyalawma hande taw ko jonde adorande to hono hore joli ndi Mohamed Wul Abdulaziz o hucciti e jaynde taw ko jaynde Faraise 24 ngam huccidde mabbe famminde be odo saha ko yahata do nder leydi ni cuudi suudu toksuru ndu e suudu mawnu ndu to bange ina wayna be udditi hanki ngam ko fatto bange jonde heñorade ko non min jettimo no feen jagoɗon a yawmora ɓe toon taw oɗon jeeɓa kumpitere ɗemungal pular no min mbinoni e gardindi to bangue jonde jagorɗe ɓe jooɗima ñalawma hande o tawi ko jonde adorande ɗum ɗon noon ina wayn taw ko yesso hoore jolin ndi wonna toɗɗaɓe to bangue ko fati to bangue postoji ɗum ɗon ko waɗi ko subaka hande to bangue hono galle hoore joli ndi nde wonno e kala alkamis taw ko jonde mabɓe adorande gaam firde faccirde ko fati to bangue hono oɗo saaha to bangue gonka leydi ndi hono hoore joli ndi Mohamed Wul Abdulaziz ina wayno hucciti hono jayinde wiyetede e Faraise 24 taw ko ayawo wiyetenol gam huccidde mabɓe oɗo saaha fammindeɓe ko yahata ɗo e nder leydi ndi o wiɓe ina wayna e oɗo saaha ha joni o haalani ni walla kadi o meeɗa miijede gam wadde ko fate to bangue hono dawal tataɓal jottade e jappere lawol tataɓol ala foof mbo meeɗi haalde ɗum kadi ala foof kadi mo meeɗi fewjide ɗum o wi kadi o rewani kadi hay beelamma fittande goto o yiɗi ɗum wadde o wi ala kono noon o yiɗi waɗi ɗum tan koto bangue ko fati e oɗo saaha to bangue hono darde makko walla yidde makko e nder leydi ndi ɗum ɗo noon o yaɓɓata to bangue hono dosɗe leydi ndi o wi ɗum ɗon ko ɗum ɗon woni miijo makko kadi ko ɗum ɗon woni fandare makko kadi ala foof bawɗo ittudembo e ndenon fandare ala foof kadi bawɗo ittudembo e hono goɗon miijo e wiide hono hoorejo leydi ndi hono cuddiɗi sarɗiɗi woni suudu sénat ha yetti hono suudu noddirtendu assemblée nationale ina wayna hanki udditi taw kadi ko ɗo e Nouakchott gam ko fati hono ardiɓe hono cuuɗiɗi foof goto mabɓe foof etti kongol mum holko saabi oɗo saaha hono fate to bangue taw ko batu keñoral ne wawi noddede o yi sa kamɓeɗi foof ɓe mbi saabi ɗum ɗon ko oɗo saaha ina wayna ko hoore joli ndi noddi hono guɗon batu taw kadi ɓe mbawata ko yewtude hen e oɗo saaha koko fati to bangue kaldigal bandogal ngal ɗo won toɓɓe nanadirnoɗe won toɓɓe kadi pewjonoɗe ɗum noon saabi ine foof ɓe joddo gam yewtude ɗeɗon toɓɓe holno ɓe mbawata wadde ha toɓɓe ɗe mbawa sinede no hannirta ni e wiide hono ardiɓe hono cuuɗiɗi foof hono suudu noddirte ndu sénat ha yetti hono suudu noddirte ndu parlement e oɗo saaha ko ɗum ɗon woni to bangue batuji mabɓe ɗi hanki nde cuuɗiɗi udditi nde ina wayna waɗi seppoji taw ko seppo ɓeɗo mbi kañumen kono jaadi to bangue waylo waylo to bangue dosɗeɗe ɓe mbi ina wayna kamɓe de ɓe jaadi hen kala ko hoorejo leydi ndi etti kamɓe de ina wayna eɓe cembina ɗum kadi eɓe cuusna ɗum no handitini ko fati to bangue hono ɗeɗon gole ɗum ɗon noon eɓe jaadi to bangue hono hoorejo leydi ndi kala ko yiɗi wadde kamɓe ɓe jaade mum hande eɓe jaade mum janggo woni ɓeɗo seppuɓe taw kadi koto damal no cuuɗi ɗiɗi gortiteɗi to bangue ko fati to bangue ɗeɗon kuule ɓe mbi koɓe jaadi hen hande eɓe jaadi hen janggo kala ko hoorejo leydi ndi ko etti kamɓe de eɓe jaadi hen hono to bangue seppo wongo ngo ko ɓen mbi ko ala minen de min jadani hen min jaadi tan ko yo jaam e kisal yo wonɗo e nder leydi ɗi tengti noon to bangue waylo waylo taw haydara waylotake to bangue dosɗe taw kadi hoorejo leydi so timmani hono mandaji mum ɗiɗaɓo taw kañum koko takkitto yaaha e wiide mabɓe ɗum ɗon noon ɓe mbi kamɓene ina jaraniɓe hen hunde foof ina jaraniɓe muccede ha yetti fiyede ɗum ɗon noon kamɓene ɓe pondani hen haydara kadi alaray o ina wayna waylotake oɗo alaray ko oɗo ɓe jiiɗi nde ko oɗo ɓe jiiɗi janggo kadi ko oɗo araray ɓe gowi ko wiyete ko drapeau ha yetti to bangue jimol guennigol ɓe mbi kadi ko ɗum ɗon ɓe cohli hande ko ɗum ɗon ɓe cohli janggo ala foof e oɗo saaha to bangue ko waylate to bangue ko fati hono ɗeɗon gueɗe
eyyi wiide maɓɓe tan kam kamɓe noon eɓe pondi hen hunde foof ɗum ɗo ɓe daari ɗo koto damal hono suudu sarɗiji leydi men gam hollidde kamɓe noon e oɗo saaha ina jaraniɓe hen hunde foof darade e nangue e darade e jangol ko laamu ngu yiiɗi ko wadde e wiide maɓɓe ɓe mbi kamɓe ɓe gala hen hande ɓe gala hen janggo ko so laamu ngu so waɗi ko yiiɗi wadde ko kamɓene koɓe wawoɓe jokkude to banggue seppoji maɓɓe gollotonoɓe to pisorno kamɓene ɓe mbaɗi seppo mabɓe to damal hono galle horele ndi wiideɓe oɗo saaha kamɓe de ha joni koɓe seekaɓe to banggue golle ɗe société koko darti kono noon ene wayno e oɗo saaha ha joni ɓe keɓani to banggue hakkeji mabɓe e wiide mabɓe hay goto ɓe ndewani hono ɗiɗo hakkeji ɓe ndewani tubakoɓe ɓe ndewi ɗum ko hono ɓiɓɓe leydi ndi walla ni horejo leydi ndi e wiide mabɓe ɗum ɗon noon ɓe mbi ko yoɓe totte hakkeji mabɓe kettoɗen hono Sara Amadou minen komin yimɓe pisorno min gariɗo ko yiilata haqqe amen kanko Abdoul Aziz ko wino ko laamɗo miskineɓe yo wat feere miskineɓe ne tampe leydi ndi emin jogui hen haqqe min mbiyani yo rokkumin komin liggaki komin liggi ko yo rokkumin haqqe amen hoɓɓe gasra to leygal toujours ni kamɓene e oɗo saaha kamɓede ha joni eɓe tammoɗe lorani e wiide mabɓe nde wonnoɓe mbi ina wayno ha joni to banggue gasraji ɓe keɓani ha joni to banggue koɗorɗe kadi ɓe jogui caɗele kewɗe sanne ko ɗum ɗon saabi eɓe jiiɗi tan nde laamu ngu nde walla taɓe ha caɗele ɗe mbawa iwde tengi noon to banggue e koɗorɗe ɓe mbawa rokken to banggue galleji mabɓe kono noon e oɗo saaha ha joni ɓe guuri koto banggue gasraji ɗi ko ɗum ɗon saabi ɓe mbi kamɓene kala toon wullitteno ɓe jottima toon kono noon ina wayno ha joni ala ko gasi ɓe mbi kamɓene ɓe tampata ɓe kaɓata ko hakke mabɓe hakke rokketake sakketake tetete e wiide mabɓe ɓe mbi kadi hakke mabɓe ɓoɓe tetirta ɗum koto banggue hakkillantagal tawde hoore leydi ndi e kala saaha e wiide mabɓe ina fiito becce ina wiya ko lamɗo miskineɓe ɗum ɗon noon eɓe cohli nde lamɗo miskineɓe nde wawata walludeɓe to banggue hakkeji mabɓe haaɓe mbawa hebde hakkeji mabɓe nde wonno koɓe ɓiɓɓe leydi ndi honno ɓen taw ko honnoɓe chokojim taw ko liksar taw koko fati to banggue liggotonoɓe to banggue sonalek kamɓene subaka hande o ɓe mbawi kamɓene wadde to banggue seppo mabɓe gam hollidde oɗo saaha to banggue kamɓe de eɓe tammo ha joni ɗe lorani nde wonno haydara e oɗo saaha ɓe pamani to banggue koɗorɗe mabɓe ɗe kettoɗen hono Hawa Nias minen min jiiɗi ko sire o min goni hen capantati duuɓi capantati fanuwere duuɓi tarante hamin goni e sire sonalek joni sonalek wi ko ene kuppa courant ene kuppa ndiyam kadi galleji ɗi kadi ene eggina min yomin eggu anani minen noon min mbawata eggude min gala ɗumin koɗi min gala galleji banggueji goɗɗi ko ɗon tan min goni soɓe eggina min kadi ɓe dokkana min ko leydi ɗomin goni walla ɓe dokka min galleji kono wona tan gala egge taw on gala ɗo paɗuɗon minani courant amen ɓe itti sukaɓe men ko janggoɓe jangde umen boni minani ɗum noon yooɓe gartir courant ɓe gartira ndiyam anani min gala ɗomin fayi soɓe felliti ɓe eggina min yooɓe nokku min ɗomin goni yooɓe nokku min leydi walla ɓe dokka min kalis ɓe eggina min ɓe tokka min tereji ɗum tan woodi min eggani hande min eggani janggo so wona ɓe waɗani min komin mbiko min eggata ko lawol tijaniyankoɓe ina wayna mawninama ɗo hande taw koto nokku biyeteɗo musée national ɓe ummi ko caggal leydi woɓɓeɓe ko ɗo gonno e nder leydi ndi ko ɗum ɗon saabi ina wayna ñalawma hande o hewɓe mabɓe kawri to oɗon nokku taw ko nokku moftude to banggue pinal hono leydi ndi walla kadi piine taw ko piine ɓoyɗe sanne ko ɗum ɗon saabi ina wayna hono ɓen taw ko yiɗɓe hono lawol tijani ngol ɓe mbawi kamɓe foof arde tawtade ko fati to banggue hono ɗeɗon golle taw kadi jaɓɓiɓe toon ko nelaɗo hono jarugal leydi men kalfinagal to banggue pinal e wondude hono on gardi tango taw ko nokku musée national o ina wayno ɓe kaali toon hono darde ko fati hono darde hono Abdoul Aziz Sy ha yetti hono Cheikh Oumar Fouti Outal taw ko dardinoɓe hono lawol tijani ngol nde wonnoɓe mbi ɓeɗon foof so tijani ha laama ina hasi hono ɓeɗon gurdam mumen haale walla kadi darde mumen haale nde wonno ala ko wonno darde mabɓe kamɓe foof ko beele ma waw lawol tijani ngol beele ma waw salade e nder afrique ɓe mbi kadi lawol tijani ngol ko lawol jamyamol ɗum ɗo noon wadde noon lawol tijani ngol wona ɗo e mauritanie e sénégal e mali tan haadi ina saare e nder afrique wadde noon kamɓene koye mabɓe kala hitande ɓe mbawata ko mawnide ko fati to banggue hono ɗeɗon golle tengti noon to banggue lawol tijani ngol gam kadi sembinde oɗo saaha e sasnude no hannit ni taw ko ɓen darninoɓe hono lawol tijani
hono to bangue sen jeehi ha to leydi Gambie woni toon ko oɗo saaha ko pooɗel wureta kadi ko nangal kono on taw ko kalfinono to bangue ko fati ñukkidade hono lammu Yaya Jammeh kanko de ko jaggal nde wonno oɗo saaha jaggi ɗum ko hono ɓen e oɗo saaha wonɓeɓe e jappere nde wonno ɓe mbi saabi eɓe jagga hono oɗo gorko taw ko kalfinono to bangue sirruji hono lammu hono on taw ko lammu Yaya Jammeh eɓe tuumi ɗum ina gollodino e golle taw ko golle kamtorɗe hakkude makko e Yaya Jammeh ko ɗum noon saabi ɓe jiiɗi jaggude mbo oɗo saaha ɓe mbaɗa to bangue loyndo beele maɓe mbawa hebde oɗo saaha walla kadi e on saaha nde lammu hono on Yaya Jammeh nde laamino nde won waranoɓe taw hay goto anda to mbara won sokhnoɓe hay goto anda holto moftuno beele maɓe mbawa hebde to bangue hono kumpital ɓen no hanndini e oɗo saaha ɗum ɗon woni darde oɗo saaha hono laamiɓe to leydi Gambie. To leydi Palestine sen jeehi to leydi Palestine ina wayno wonno toon koto bangue congrès hakkude mabɓe leydi Iran taw kadi congrès o ina wayno ɓe jooɗima to bangue hono batu ko wiyete ko batu pattam lamu gam yewtude ko ngol ɗo lawol watti ɗum jonde jeegomo taw kadi ɓe jewtanno hen ko fati to bangue e oɗo saaha to bangue hono gurnam hole leydi Palestine ndi e caɗele kadi taw ko caɗele kalasaji ɗeɓe dañata taw ko fitnaji hakkude mabɓe leydi Israel ɗum ɗon saabi e oɗo saaha ɓe mbi ɓe jewtidi hen hono gueɗe kewɗe sanne gam kala ko saahaji e oɗo saaha taw ko ƴewde ko fati hono caɗele taw kadi caɗele ɗeɗon hono leydi Palestine ina daña ɗum e kala saahaji e wiide hono ɓen taw ko wannoɓe hono oɗon batuto batu bangue moɓodiral. Kono min jettimo no fewi jagorana Yaw Mourabe to min gartamo no gardidi kumpital hono batu jonde jagorɗe taw ko jonde adurade waɗi ñalawma hande o e gardogol hono hoorejo leydi ndi. Hono hoorejo leydi Mouhamed Wula Abdoulaziz o hucciti e hono jayde noddirtede Farayse 24 o wi e oɗo saaha ala foof mbo haalde wadde hono dawal tataɓal. Cuuɗi ɗiɗi sarɗiji ɗi hono suudu toksuru ndu e suudu mo ndu ina wayno cuuɗi ɗi foof uddati ko hanki wono taw ko batu keñoraɗo gam yewtude oɗo saaha ko nanodirno to bangue kaldigal ngal. Kono noon min jettimo no fewi jagorana Yaw Mourabe toon taw oɗon jeeɓa kumpital e ɗemgal Pulaar min dokkimon fodore janggo jaam so wini waktuji nogas fawi hojomaji capantati taw ko ɗo Yaw Mourabe toon jaam to jaam gay jaam ɗo hakkude ɗo yo Allah waɗa men jaam.